sajye yu handi diwili naji tawana diwili n 20 litro ko arat hen container uji ko e ko fewnete do bouteille aji 1 litre 2 litre 1 quart ina wayna ko ci te jarat wadde yimbe fo ngona consommateur diwin huile palme il palme won net tondo tan wita net ñamde wodo woni patron set eh jondor patron e be kewan no eh mais quand même ina minen min gandi wila rashid wadde gere de gere de soko allah ala chadel ñamano dum donc ala chadel ala chadel man dilen diwle na ko ay sa jewi il palme ko importe eh no andi mar ordinaire ko importe anani farine o e sukar o eto do fewndede hay din don matière première ko importe ko importe beleo sukar beleo donc dum don ustugol ngol il faut wada jewte ko wada jewte jewte mais heureusement non yewti tebbe e lamu ngu fof ko andube honnde lamu ngu no jogi humpete gonga ray gonga in jogi service aji ala calife national commerce extérieur ton jangi ina jogi finobe tan nata e jere ya ko buri waaw jard e ko jarani finobe nata e jere ye ko remate ko holno nyamirte e holno yeyirte donc e be jogi tous les données ha mbawa haldude yimbe be so dum wadi non so yeyti dam hanane ndiram tan tar kon waaw yaade kala goyo ko derero to ko jiddo ha burti way ko jiddo ha burti commerçant normalement min ko mi commerçant hala min commerçant hala do non o ko patron hala non commerçant hala rek kono ba commerçant patron hala la jom birigel gondo ko detay ni kanko detay wona jom birigel gondo e kogn jom birigo ne be nana biya o do ko patron hala fo nyidi ngurda ay ngur tant que so tawi ada etu ngura waddum exploiter no importe an andudum ko ngusda fo so be yima beetu parce que hand c'est le monde qui est ainsi aduna crise mi ngoni nana da guerre nana da pandémie oudi frontière nana ga frontière oudi nana ga fo dum fof koy problème net do wa so de busapo yeto dum budget impossible so ta bira ko sa kon fam binana adan usunde webane ke no, usunde gong est-ce que usunde e pouvoir d'achat sénégal na be do no, mbati hant actuellement to yimo do amine pose na une question ba sa pouvoir non ça veut dire pouvoir da non mine kam ko mi gonno do ham pouvoir d'achat ham ne seborno kon wallahi ne seborno kon ande ham buri bon hande en neddo nyal gilu subha ki hasine ne yeeni yira tor Ah bien sûr marché assele un connu on a sini ngona marché ngelo non mais hande wol for yimbe yeyobe do jahlab jahata way dar savre hande pouvoir d'achat o yimbe woni problème yimbe leydi ndi woni en crise économique leydi hasina la crise sini be ndir 3 mois ndi woni crise économique bien sûr ndir 3 mois parce que ndir 3 mois ko kepton wadi leydi wadi crise ha won nyalmi mo 1050 milliards 400 millions d'euros bond ko dum bin non non ko dum bin non Macky Sall ala fo ko kednan me Macky Sall kon hande ko gardon ko jomay 400 milliards wadi double deux fois ko président Macky Sall nyalmi no euro bond ay ko halaka dejjama tan ay so la koule de njalti biriji di njalti godo fo ande do fay kosgal mo jere den way waylat jere woni ko yida ko haale ko so wonta iwno ko so tobde dum fibat gede de mais de fait que yottama a haldama nanandirama e dow jam godo fo ankadi andido ko wawi hen e ko wawa hen ko yidi hen yede ko yida hen yede consommateur o andi ko yahat détaillant andi ko yahat demi grossiste o e grossiste o godfo andi do faat kosngal mum gaddi yo o kadi andi somi addi ko o do cioggo woni jere lokalde hankadi hal gasi professeur dum no tan sokla no hen teyaade di do documentaji teyaade ni kewe senegal e mum rtg ki teyaade ni kewe senegal ani den wawi andude hunde dum do wada man ni yene hale tele ni yi ade yi gondo do a cote ne wada an jodda do la wada ko welma eh mais on jagged ko jagged woni ko webane senegal di do baltane en ji pont lobat fall wisuji mum nana mbise ne mbisa yimbe ne jaadi hen pont no worno adandi dum do sa wisi ko yanat wisa ha labi
donc Sénégal na Sénégal ni ala ndum non kam jirumi dum miara en jirumi dum ko boy do non do haaduno do haaduno daw gas fera wodatan wado be ko wona shari ko ton ngarami non dum kam ko wodatan do ngarami c'est à dire que dum addi les contrôleurs de prix dum addi les douaniers wala kandayene les nangobe joni est-ce que Sénégal ini jugi hattan jugi nganda nombre o don sabu en ji nafori service d'hygiène de coronavirus ari do en o don service way kono maydo ni kono di yehi ha nganda ene hono coronavirus ari ko den yimbe gandi labal so do juude wanni wattuni be ga be buri hedde hen kono non joni so tawi wonti dum do ne wadi Sénégal yimbe badi ko pecce ne wadi be do ko baton ne wadi be kalne nana wadi be ko ma ndewne lawol tan bele Sénégal hande o saha ene jogi yimbe wawbe yettade nokkuji di no yirata non den kurfu den di yimbe ni ben hay sa jangane andi ko control prix ay prix gel ko famdi hay so tawi ko aram woni saha ma yi control prix ne arani jewa kono non aram no woruno so tawi ala gondo don jogido khattan mo lamu yamiri jew prix di mi way uddi prix kam do aram do mi yeyo ko belami hay mi yaha control prix ni dubi nogas mi way wondo mi wada ko welim joni holno yimbe be parce que so Dakar ne hale wana Dakar tan ko Senegal fo woni haalede toto ndorbos toto aram prix di holno wawirta wadi de respect merci beaucoup dum don mimi yere dum yitram professeur alize okay mi professeur Ndiafada ay ko haaliko min mi do Dakar jodim kono mi wayrata region service commerce intérieur odo region fof département fof e bi jogi don bureau e bi jogi don service te bi totta ko autoji kesse pul e be njaha legal boutique bi soko Allah commerçant fof hande ina andi badi ma ma autoji di kidudu be ngarani aram bo e kettami halama gura amen non kettami halama donc ko dum jibbi halama kettami halama joni heddoto ko fof timmita surtout do e Dakar kam hande pinatan basa hen yide goto wal njodda lewru kanyum e service d'hygiène kawrane placement mbadi ligey mon dum natti wona hunde wemde hankadi e be kala jeyo ina jotiri a un moment donné joni wala hande wala jango mabbe ngarema te so be ngarema so tawi be tawrani mon podda wadi ni mabbe jango dum kam soko Allah minen e min ngode jere min ma wonan dubi chapane nay mbodemi do wadi opere en jere Dakar oui machallah costa odo e do bangi odon costa collaboration population